ولسائر علماء المسلمين أه ببنجي نندئن أه دفتره دفتره دفتر في حجنگ حاجون يا وجه هجوم ويويتي هجوم أه تماك باب حجامة المحرمي baabo damal ngal hino ari sengoley muɗum nassuuji ɗi hino ɓanngina fi nyaawore hijamati hombitagol almuhrimi horminanii ɗo hajju o ma umra sino selli kaa sella kono ni yawore muɗum hombitagol no annda ko noone ko e idorante nyawdigal hino selli hino jolika sunna en yi'a ɗo nelaɗu tigi salllah layh wasallama ɓe hombitike hina masala fi hombitagol gol wona yewtede ko masala fi hombitagol neɗɗo horminani ɗo hajjumaumra amma si on tigi horminaaki sihaaju landike no o ettirta lekkele hedditiiɗe ɗen non sihaaju landike o gollitira ɗum ɗon kadi sihaaju landike anndu ɓe fi mum no woodi ko wonii tun si goɗɗo hombi tan yo taw himo andi fii muɗum ko saae hommbo ko nokku honto ko hon no gerdete e ko nanndi heen ta sawura noon heɓi kee cenɗe ɗen ɗe fof mbi mana ɓantal heɓi kee cenɗeɗen ɗe fof fewnɗoɗoo no woodi masine hoye hombitorkoye hara wonaa galaaɗi ko ɓe waɗaynookon ɓe ɓaawa ɗoo no woodi jooni wa lillahi ilhamdu kono fomu قال هونكو نقلوشتايو نأيوكو كويميري قال رحمه الله حدثني يحيى عن مالك ان يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كتبتين الى الله ان صلى الله عليه وسلم solaimana ubune yasari na sahabi ko taabi'iyankejo ko ɗum waɗi so ɓe inni hadice on o ɗo hadise ko moursal kono noon fiei ko o morsalu kamo wattau ɗo hollaako o mursalu kala kaw ari ko waɗi noon himo ka bukhari himo ye defte hedditiiɗ ɗen ɗaɓɓo ganndalo faa may ɗum moƴƴa hadice nona mursal ma hadiceno lo'a ka karamakojo o sella ka karama kojo goo ɗum no waɗa karamakojo mo hadice on loi un ka mum e karamakojo mo hadice on selli un ka mun ɓe ɗiɗo kala ona faale maɓɓe ɓe yara woni ko ɓe yaari si tawii hadice hewti masala wano imam malik tawi laawol ngol hadiise on rewi ngol ka wi'aa ɗon iwde e nelaaɗo haa e maɓɓe si tawii ellanoo e laawol ngol foti ko gorko gooto e filliiɓe hadiice on maako worɓe ɗiɗo maako nanndi heen oimamu on no yawa on hadice ɗon tippude eno hadice on hewtiri ɓe no wonde hadise on sella kono no waawa non imamujogoo kañumg henndo on ɗon hadise kanko tigi e laawol goo hara wonaa laawol ngol oɗa henndori hadice on taa ngol ɗon laawol kanko hino selli ko laawol sellungol bima'ana tawɓe ɓen fillike hadice on haa hewtii kara ma ko makko o henndike mo e junngo kara ma ko makko ɓe fof ko timminɓe sartiiji jaɓegol yewtere muɗum haray ko ɗum waɗi si hadice no sella nokkugoo o ronka sellude nokkugoo fi o innaama ɗo kadi ko o mursal ina marasil uji ɗin fof kadi woni sella almuhim o wi tabitiine laaɗo allah sala sallama ihtajama ɓe hombitino wahuwa tawi kamɓe bemana alhaali mo ɓe sifori on fewnɗo ɓe hombiti muhrimun ko ɓe horminiiɓe no wi'a ko ka hajjatul wadae ɓe hombitii kadi fawqa rasihii ka sengo dow hoore maɓɓe ko waɗi si imamu on addi ɗum ko waɗi non hombitagol ka hoore no serti e hombitagol e nokkeli hedditiiɗi ni masalon siko ka bala wal on tigi hombitii

ko tawaa ɗum eie ko tawata kon hajju no haɗi mahduratiil ihram horminaa ngon no haɗi ɗi kono ala culli haalin e hoori ɗum fof si tawii ko maa on tigi hombitoo hara e hombitoto haye fii o femmbae sukun ndun siko ka hoore o hombitoto Mafoy dengan di hadis Abu pun ujura radhiyallahu anhu. Dan jenis mafoy dengan di hadis itu. Kau mau den janggiti dan. Ka Tawidong kullu ino kahore makku. Ummal. O adda kanila Rasulullah SAW wal qummatu tatanathar. Tai ten diding nosamu dehore makku. Allah Rasulullah SAW maki ma kuntu ura annahu qad balagha bika hadha alwajh au kama qala sallallahu alaihi wasallam maki hari mishka wonde alhali on hewtani ma kono belandi mo ahe bay hirsa onyo bi mana si on tigi femmbi ke sabu ella o waɗay fidiya fidiya on no wona hirsugol no wona hoorugol e ko nanndi heen ɓay tun ko o horminii ɗo si o femmbi ke fewndo on alhaali on o waɗay fidiya edan horminanii ɗo hajju on ma umra tawi ko maa o hombitoo hombitagolgol kadi ko ka hoore si hombitaama ka hoore no hato ji nde sukundundun femmbe haray so femmbisu no sellika o hombito sabu lorra kono haray o wada fidiya sabu fembugol makko sukunundu hala yajuka hinoe muɗum hakkunde kara mo koɓɓen rahimahumllahu taala edan ko ɗum waɗi o addiri ɗo tindingol en wonande mahino dagi si haju landike sihaju landaaki haray dagaaki hontone laaɗo honbitino bi lahyey jamalin ko ndeɗo nokk e nde ɗo nokkure nde ɗo ko nokkure wonde makanun ko nokkure be tariki makkata wonde e laawol yahugol makka hara jantagol fillotoɓe hadice on si yanande yani nokku ka yanande nden yani ɗon maa alhaali huttutuɗo fhadice on ko ɓeydugol tentinngol ko ɓeydugol sembinngol wonde ko mi woni yeewtude ko miɗo anndi fii muɗum seedee muɗum ko nokkel kaari waɗi maa waɗugol ɗum ɗon tawi no wondi ee alhaali kaariijo ndon fof ka kara ma kooɓe hadice ɓen ittugol sikke wata goɗɗo sikki toe hadisen ngo an noon goo si tawi goɗɗo wi'ii ɗo jooni mi yi'ii kaariijo nokkel kaari tawi himo wadde huunde kaari himo wonndi e kaari e si goɗɗo innii mi yi'ii kaari alhaaliji i ɗiɗ no seerti edan haray ko ɗum woni ko imamu o maaki ɗo rahimahullahu ta'ala e ko ɗum waɗi imamu zarkani rahimahullahomak o ɗo hadiseno tindini wa fihi ilhijamatu fi l ra'si to hadiseno tindini sellugol hombitagol ka hoore wa gayrihi lil uzri wonande nganto wahuwa ijma'un wa lau addat ila qal'isari hay si tawi homɓitagol ka hoore ngol naɓii e ɓorgol leeɓi ɗin ɓorgol sukunu um ma fembugol suknu um لكن يفتدي إذا قلع لكن يفتدي إذا قلع كنا أود فيديا فدية سيوفين بي سكونون وأنهم كتوادون في إيه كو في هاري حديث أم قلوا أنكم بنجنا إن قال رحمه الله وحدثني أن مالك أن نافع أن عبد الله بن عمره رضي الله عنهما أنه كان يقول لا يحتجمهم بتتاكو المحرم هرمنني لهج إلا مما لا بد له منه هرمنني لهج ما عمر وهم بتتاكو إلا سونا مما لا بد له إمرد إم إكم قطوة فير على نام منه إمود أنا كما تنهم بتو sinaa um o hombitona dagaake o hombito kono si tawii woni lorra heɓike tawi ko maa on tigi hommbito hara imo waawi hombitaade ɗo taƴaali o innaali tun horminanii ɗo hajju ma um ara hombitotaako o hombitotaako siwonaa ittintinngol ko feere alanaamo e muuɗum قال رحمه الله قال مالك لا يحتجم المحرم إلا من ضرورة يو تنن كو لا يحتجمهم بتطاكو المحرم هرميني هر دو فتكو هجم عمره إلا من فدية إلا من ضرورة سيونا امر دي ها ابن عمر دوغا كفيري على نامو si ɗum ɗon yanii ɗum ɗon he i ke haray yeewtere nden ko tindini ko wonnde hino selli ka o hombitoo harayino selli ka o hombitoo ee en anndii si tawii hombitagol ngol ko ka hoore tawi sukunduno ka hoore ɗum ɗon addii e ɓorgol sukunuun ma fembugol sukunu un haray fawi ke mo hon ɗum hara e fawi ke mo fidiya كلوا ديو إني كرمكم بإني بيني آه احتجم لغير ضرورة حرمت آه إن لزم منها قلع السعر فإن كان في موضع لا سعر فيه فأجازها الجمهور ولا فدية amman si tawi ko ka o hombitii ɗoon ko nokkuure nde le sukundu alaa e muuɗum ko hedditii kon e ɓanndu dun ko ka hoore sukundu woni si tawi ko ka hedditii ɗoon e ɓanndu dun kataata sukundu alaa fembeteendu haraye jumhuur ɗum woni ɓurɓe ɗuuɗudee kara mo kooɓ ɓen hino daginii ɓe anndini kadi fidiya ala fidiya fawaaki mo baawu dun o yegi imamul rahimahullah ta'ala kono wano ta wa hasanul basri rahimahullah ta'ala kanko hima inni kalaka ohum bidiyo wadai fidia kuduwade be inni wa aujaba Al-Hasanul basri rahimahullah ta'ala baawu dun wa imam maliq rahimahullah ndofu eh kokotawa tano woni ihtimal no wodi kayana na wun, do, Kaya na net dan ke on tawahi muhurmini ko dua di sekarang ko enno addu de di masalah fi ya andu ko honno gerdata madung angkara moko jo umma anda po gandang gal sitawi woni goddum goddo yanani goddo o landi kema ya wa'u anginan. demo nyaa wore sariya on e a noon no wona ko fiima an ko anyani e muɗum maa ko anyananii maa ko goɗɗo goo kono himo haton jini yaa ɓangi nan mo ñaawre ndee ko dom waɗa sikara mo kooɓ ɓenno addude ɗii masalaaji ɓe waɗa ɗii taraaji muuji ɗee dame baabu baabu an kaza baabu an kaza baabu kaza baab kaza baabu kaza ɓannangol enen wonɓe ɗaɓɓude gandalngal no hendoren gandalngal masalaaji gandalngal no newri kono ɗum ɗo fo no landi jo'intinngol hakkill e uddutugol ɓerde nden e dumagolngol e laɓɓigol anniya on si ɗum waɗi eko hedditiikon e moasaphatu talibl ilm ko tawata ɗaɓɓowo ganndal ngal no hanndi wondude e mum haray الله تبارك وتعالى نبي نن أنت كيف مسألة جدّين نني إن شاء الله قال رحمه الله باب ما يجوز للمحرم أكله من الصيد إذن عندك دي منهور مني منهور مني حج ما كومر ندعني ما يقول ها أه؟ دعناك يقول masalan tebbeeli tawɗi ɗiin wonaa wa mbarooɗe wa waañeteeɗe no daganiimo ka o ka ɗum ka daga ki wano gerto wano nai wano be'e wano baali wano gelodi wano pucci ay ko selli kon ko gessi kon teewo puccu no nyame ha no daganiimo ka o ñaama ɗum feewndo o horminii ka a daganaaki mo no daganiimo kono amma joni ko tawata kon ko waañetee ɗum en andi kanko on dagaake ka o ka joni non sitawi si ni... o wanyali kono wanyama ko wiyeten kon annda woɓɓe si tawino ko hinadu jawre nden ma wonu ko wi'etee waañaama tew ari hara o ñaamay kaa o ñaamataa himo hormini nii si, s si siko kanko yahuno waañi harai e ko harmi kono joon noonaa kan ko waani waañaama addama tew ngung ɓannaama hara o ñaamay kaa o hulasa masala o en yi'ey imam on ɓanginayi adda nesso jewtereeji ɓangin ɗi kono no feccii fecce ɗiɗi si tawii fiyaake makko feewaayegol ndimmbaroodi no no tawaa e maana himo wallitii no woodi no o wallitori fiiwaayegol ndimmbaroodi junngo makko no e mun ko wi'eteekon haraye o ñaamataa go'osi feere makko noye mum ma junngo makko noe mum masalan mbaron ndi yaltita tun himo wonndi e ɓe horminaaki o inahino jawre e haa haray o wallitiki fiino waaniree maa ɗum aa ɗum ɗon fof alaa ndeer ton kono o waaño ɗo ko fii makko kan ko horminiiɗo on waañanii haray e ɗii ɗoo ɗiɗii kala daganaake mo ka o ñaama teewu ngun amman si tawii wonaa ɗiiɗo wonaa hay gootele ɗii ɗoo ɗiɗi ara no selli ka o ñaama en yiayi dun dun fo e der damangal insha Allah qala rahimahullah babu ma yajuzu kon ko tawata hino dagano lil muhrim wonande horminani do hajju on akuluhu nyamu gol dum min as-saidi imorde e barodi di tarjama on tigi tigi kan tigi o tindini wonde no wodi ko dagi e barode den tewu barode den ko tawata kan ko hormini do himo wa nyamude kadu wadisi yo inni babu ma yajuzu lil muhrimi damal fii konko tawata hino dagani horminani hormini do oon aklahuu ñaamugol ɗum minassaydi immorde modde mbaroodi ndii e santin santindini no woodi e mbarooo ɗen dagani mo dagan himo do no wona noon wonaa kohimo ñaama mbaroodi kaari maana o ñaama e jawre no o ta sariire hinaa ɗum ɗoon e mbarooɗe den nde foppetu majje i ɗe ƴetti ñaawoore wootere ها بمعنى كو الحالي جي هو دي هبا غول مبارودي نين كو دوم وني كو وانا ولد في مودو وانا في مبارودي توداني معنى مبارودي كاريري نو رغاني مو كاو نياما هايس كو كان كو واني ماسي في ما كو واني نالا بارودي كاري دغانا كي مو كاو نياما لاونا دون كو وني كو قال رحمه الله حدثني يحيى عن مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله التيمي عن نافع مولى أبي قتادة الأنصاري عن أبي قتادة رضي الله عنه أنه تبتي كنكو أبو قتادة كان أولاتن مع رسول الله واندو لأدو الله أن صلى الله عليه وسلم نواوة ودندن عام الحديبية eatta ont ko ɗon xatta ida kaanuu haa nde ɓe laatino be ba'de tarikhe makka e yoga mana e nokkugoo e laawol makka ngol tahallafa kanko abou qataada o luttiti o luttiti o wontiri ɓaawo ma'a ashaabin lahu wonndudee ɗimmooɓe makko tawi noon ɗimmooɓe makko ɓen kañumg muhrimiina ko horminiiɓe kono wahuwa kanko kanko hombo kanko abu qatada hayru muhrim o horminaaki ɓeɗaa no horminii kanko o horminaaki ko wono non haɗi kanko o horminoyna haala ɗum won ɗege muɗum ɗo fara'aa o yi'i himaran wahshiyan mbabba ponƴi ɗiiɓi maana mbaroodi wonndi ka boruure noini himar fastawaa o awi o foti alaa farasehi e dow puccu makko ngun o awi ka puccu makko fa saala o lanndii ashaabahu ɗimmow e makko ɓen anyunaawilouhu yo ɓe jonnumo sawtahu sawru makko ndun anano waas ta ndu waalii ka leydi wonni to jonne lan ɗoo sawru ndun abau ɓasali, sali ihe Ƙi mako, ɓan wata ko ɗinon hiɓe be hormini su be jitu na sauronu, be jonnimo harai, be wallitiki. Fasa, Allahum ɗola ɗi ɓe rum hahu gawal makongal, doni loyi wal makongal, la’alla yabe jun nemo, fa’abau ɓasali, an sai makko humma sadda alaal himaari reftii o tiiɗi dogugol ngol e hore mbabba mban e hoore mbabba mban himaar wahasi ong mana jokkotugol mba ssumma sadda no waawa so tawii o caawi o dogi alal himaari e hoore mbabba mban wona wona mbabba mba o wadɗi ko mbabba mbaroodi ndin mbabba tawma ban ko mbaroodi fa qatala hu o wari ndi فأكل منه إمر دي دين دي بعد أصحاب رسول الله وبى صحابة بن الله بن صلى الله عليه وسلم هرميني به وأبا سلي نعم قل بعدهم وبى ما بي ما, بي ما دي, دي ها إمام الزرقاني وماكي وفيه جواز الإجتهاد في الفروع والاختلاف فيها نو نتندني dagagol luutodirgol ka calɗi naaka usul ka calɗi no dagii waɗugol ijitihaadu ka calɗi no dagii amma asili on waañogol horminii o dagaaki om faamii um um on go konngol gootol kono si waañaama naa kanko waayi naa horminii ɗo waayi hinaa fii makko waaniraa tewo ngu waalike o ñaamay kaa o ñaamataa Ya kan sahaba be wom be dom be bai hari nela do bangi na nali be masala on nyami wana wanyi wani hina menen wi yo wani men jonnali mo hay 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 kafa makko kan o be mabbe nyami o be mabbe ni nyama hormini ko ni ko ni e dagagol noon luutondirgolngol ko o maaki kanko kara ma ko jom iha stanada kullum ilaa dalilin fii dzannihi saabudda tawa gooto kala e maɓɓe no tuugi nii e dalil dagaaki luutonndiral en janngooɓ ɓen yo faamu ɗum enen ɓe on ɓe ɗaɓɓude ganndal en faamay ɗum dagaaki luutonndirgol e masala diina harai won luutondiraaɗo mi tuuginaaki hay nokku e nassu mi tuuginaaki hay nokku e ganndal dagaaki ko huunde harmu nde kono kaawee saake tagol ɗum hannde ko yani wo mo kala wowlay ko piiji harmo ɗi noon musidɓe julɓe tedduɓee eden jooni noon madama nelaaɗo no woodaa hay fii ɓe wonndaa feewndo ɗoon kono nelaaɗo no woodaa ɓe yiidayle e ma e anndi iskal on o i wayi falamma adrakunde ɓe heewti toyiinoo rasulallah nelaa o allah salala sallam saluhu ɓe lanndii nelaaɗo an zaalika fii ɗum on anndi yeewtere de nde fof mayre kande fuɗii haa kande hatti fa qaala nelaaɗo maaki innama hiya annde ɗum ɗo ɗum woni ndi o baroodi tu'matun kunyamete at'amakumu wa Allahu mo Allah nyamini kunyamete mo Allah nyamini tindini honnu tindini nyamugol dunno dagi kono sarti ji aro ya yes ha no ari riwaya ji gonela rasul sallallahu alaihi landi be goddo e mon sappani ke mo baro dindin o goɗɗo e mon walliimo ɓe wii o o on saay nelaad sallal h sallama maaki ñaamee riwayaaji goo e hadice on nelaade sallalah sallama maaki hiɗon heddori goɗɗum e teewu heddii ngu ngun ɓe ɓannani ne laade salaah sallm kamɓe tigi ɓe nafii e edan ka imamu on addi tarjama on ɗoon rahimahullahu ta'ala ko daganii horminanii ɗo hajju ñaamugol immorde e mbaroodi ndin en anndi ko mbaroodi tawndi wonaa kan ko waañi o wallitaake kadi fii no ndi waañiree maa no ndi henndoree e ko yo taw ko ndin mbaroodi tawa kadi en yi'a yeeso gaataa kadi wonaa fii makko waañiraa siko fii sikos gootele ɗii ɗoonoo e ndeer muɗum haray dagaake ka o ñaama أما سندوفو ألا أتong هرايندين يومbaruدين تلاعنهم كأو كأو قال رحمه الله، وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن الزبير بن العوام رضي الله عنه كان يتزود ضفيف الضباء أو ذباء وهو محرم. kaana laatinoo zoubairu binul awam radi allahu anhu yetazawadu himo yooɓoo himo yooɓoo allah tigi inni watazawadu a ta himo yooɓoo dafiifa ceeli ceeli ko seelaa anndi tew teew ɓaawa ɗoo no gasa haa jooni no woodi ɓe seelaae no teewu ngun ɓe waɗa honnoo ɓe yorna ɓe selai no teewu ngum ɓe yorna e ɗowoni dhafif addhiba teewu jawe teewu seelaangu yornaa woni seekitaangu taƴaa waɗaa ceeli ceeli yornaa himayooɓotonoo ɗum wahuwa tawa kanko muhrimun koo horminanii ɗo hajju nam kono ko teewu waañaangu atto horminanaade hajju masalan goɗɗo waañii jawre neldiima a fokkitaale ee hajju ngun taw nogasaamijagi tawa ha yehugol hajju a moƴƴinii teewu ngun no ngu marora ko juti a fokki to yii hajju fokkutu ɗo hajju ten tie ɗii zamane uji ɓaaw ɗoo onaa feewndo hannde ka taata hôtel ji no woodi kala ko on tigi jippii ôtel ji no woodi sima mari mbuuɗi o alaama paade piiji ɗiin fof inoohino onata onaatae tu o wersa ko wersetee kon hendo o ñaama wonno ɗum wonnoo eh? ɓaaw ɗoo ala a ettii ngun on teewu a yoo ike a fokkitii hajo a yoo ike ngu en anndi ngun on teewu kadi ko teewu mbaroodi kaa onaa teewu mbaroodi ko teewu mbaroodi kono ngun on kadi no daganii hornano horminii o on ka oo ka o ñaama a naam qaala malikun imam malik maaki wa dafiifu ko wiyetee dafiifu alkadiidu ko teewu yornaangu ngu آوة صفيف أه؟ أيوة كان يتزود صفيف الصفيف الذباء وهو محرم قال مالك والصفيف القديد وتيو يرنامه قال رحمه الله وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار أخبره عن أبي قتادة في الحمار الوحشي e mbabba poñƴi ɗii mbabba boruure ndee o yewtimo mihlu hadice abin nadir sifa yewtere abin nadir nde yeewtere nde yeewtuden ɓaawoga sifa yeewtere abin nadir ndee illaa si wonaa tun anna fii hadice zaide bune aslama hino ɓeyditii e hadice zaide bune aslama أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وند تبتين لا الله صلى الله عليه وسلم قال بما كنوا هل معكم من لحمه شيء بما كي دون جوغي هل معكم توسن وندي امون بما نا دون جوغي من لحمه مردتي وندي دون شيء غدوم اذن روايه جي غوتين ديني وند دي تايكو بي جوغي يجنني نلاده صلى الله عليه وسلم بنلاد صلى الله عليه وآله وسلم إذا تندني دققوا المولون قال رحمه الله وحدثني أن مالك أن يحيى بن سعيد الأنصاري أنه قال أخبره محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن عيسى بن طلحة بن عبيد الله عن عمير بن سلمة الضمري

egan ko ɗum waɗi o maaki iza himarun wahsiyun jaka tawi mbabba burouu reyanke wa aqirun himba sodaa himba sodaa allah himba hirsa ma himba barminaa a anndi waanoo en si ɓe felli siko jawre mbarooɗe en wonaa wonaa <coughs> foti ko foti ko e uh, eh, kure foti ko daga ɓay wanyir didin no serti hay si ko kural woɓe fellae jawre nden nde nde, nde maayay goy kono le doga nde doga de nde ha haa ka muutii eh? e woɓe worii yiitataan nde de nden ñannde e fi ka figohu si on tigi felli ma ucuni bariru ndunangi sarti jidi no timmi ma ndaga wal makko woni ha jangu uyi taymai o taymai woni ha uyi kono kono tay ko batte kural makko gali mana fello be si wadabe si impijin pidi no andi none kureden kurel en no serti o tawi ko batte kural makko gal tuuni e barodi ne mayino no selli ka nya ka wajetta o nyaama ka sella no selli ka wajetta o nyaama eh Edan kusifa ko sifa dunni maana no wasta o wanyo barodi la alla o soppundu o soppu barodi ne maadum ofan fampi barodi ne ndi dogi ndi اتوي هندي والي فذكر ذلك دون دون لرسول الله وانا نلاد الله صلى الله عليه وسلم نلاد نلاد هنا دون بارودي سبحان دي هندي والي كنا نلاد ما دام دي سبحان أما ستين دي والي دي مالي دي ماي هون دي بات هون دي على مايدي دون جيفا دون كجيفة مايتا ستين بات كورال ma ndagawal ma soppande hino e mayri tinndinii hon ɗum tinndinii ko goɗɗo waañi ndi allah o soppa ndi soppande nden taawaawaali warde ndi ɗon e ɗon ndi doga ndiyaha on saay ndaaren hikmane laaɗo on sal l sallam e nunɗal maɓɓe ngal fa qaalane laaɗo maaki daouhu terteendi terce undin di walo kadi wali fa innahu tabiti yusiku wadda an yati an ara sahibu hujum mayri ha wanyo ben beda pita en baru ade den no wirden no wirden nan en no sidi dogi ma sallallahu alaihi no batti ma wadda de jom mayri ara faja al bahzi ari odo neddo ko do woni ko wanyidi wa huwa sahibuhu ko kanko kanko kan ni wondi do barodi di o ari ila nabi fadaka annaba jaw sallallahu alaihi wasallam faqala uwi ya rasulullah ko ayyuna la do allah sa'anukum bi hadzal himari sa'anukum mi watti eso ke jamon sa'anukum fi yake mon bi mana mi watti eso jamon no wiira tan do ngene kan haalame eh? mi watti eso jamon bihade l himari mbaaɗo mbabba maanaa mi okkii on e ko ɗum waɗii kala mo koɓ en no maaki anaka fiquhu masalan si tawi woni mbaruudi waanaandi soppaandi maa fellaandi ma ɗum fampaandi ndi tawaamahi ndi maayi batte kural ngal maa ko nanndi heen goɗɗo arii maa yimɓe ɗi ɗo arii e mayri e yeddondirii fii mayri sariya on ko jonniti ko hommbo ko taw o oon ba te kural muɗum ma ndagawal muɗum ma soppande muɗum hino mayri konoan ne laa o maaki e wahowa saahibuhu ko kankoni jon honnum mbaroodi ndi ndi tawale ohi ndi waalii ka boruure kaa gooto tawaaka dakko mayri kononne laa o maaki wahowa saahibouhu kanko oni jong mbaroodi ndi fi hon dum fi ko batte soppande makko woni e hon dum eh woni e barodi ni kono ka moddugol bernde makko e ka teddingol ne laadu sallallahu alaihi wasallam o wi isa anukum bi hadhal himari mana no way enen ko yeten kon mi watti e sokeje modon dido baro dido baroji ana mi okki on ko minje ko no mi okki on ka teddingol ne laadu sallallahu alaihi wasallam fa amara yamiri rasulullah sallallahu alaihi wasallam ababakirin fa qasamahu ababakir radiyallahu anhu sendi baro dindi baina rifaqi hakku deseti seti Dua do woni jamaa be be wondi be ha dum do hondum ha ka masalah fahamake izan tindini ni hollu tindi wonde o do hari no andine la arde o anda eh ko du wadi wana fi mabbe o wanyiri ko non o anda no e berde o yehi kaburure wanyugol o anda ni laa sallallahu alaihi wasallam arde za na fi mabbe o wanyiri ko wanya na am ko barudi Wanya andi. no wana hormini be be wanyindi wana fi mabbe ndi wanyira eh be wallitaaki no ndi wanyire ezan kodo wadi o maaki wonde ni sallallahu alaihi wasallam ya mi abubakar radiyallahu anhu sendu goldi o sendi di hakkunde seteji o radiyallahu anhu thumma rifti madha wuli luwani kontini e yahu ngol kanko ni sallallahu alaihi wasallam hatta idha kana handa belatino bil usaba bainar rausati wal arji saaba ko nokkuure bayna rawsati wonnde hakkunde ndee ɗoo nokkuure walla arje e ndee ɗoo nokkuure izaa zaboyun tawi kadi jawre anndiraa ko himaaru waasi ɗo tawi jawre haaqi fun hinde darii maa hinde dumminii maa hinde jooɗii fof no wi'aa fii zillin e ɗowdi fiihi hino e jawre nden sahmum kural kono anndi ndee ɗo maayi kaa nde maayaale ndee ɗo maayaale hino e mayre kural fa zaama won ɗo fillaade on wi'i wonnde anna tabitii rasulllah nelaaɗo allahn sallah sallam amara ɓe yamirno raiulan gorko aan yaqi fa nde o daroo indahu nokku jawre nden manaa tak ko jawre nden aalaa yaribohu haa tawa eñ intaa jawre nden ahadun hay gooto min annaasi i morde e yim e men hatta oujawisahu haa e yawta nokkuure haa e yawta jawre nden fiihon ɗum fii horma horminaangu ngo ɓe wonndi ngon e en anndi ka hurum mummunte eñ intaake ka hurum waanataake ka ndeer hurum mummuntee e intaake ton ekonan dihin. Edan pet fet jawaran ko anon jawaran deng go o be yali jom mayre didi